caggal ne jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubado ɓiru windere en jetti jinnaɓe men en calmini dendagal yeebiyankoɓe Pindi TV to ɓe gone e dunde Baba Adama he en garti ɗo kadi hande e émission meɗen Debbo Afrique émission mo ganduɗon ko miñiraguel moɗon baɗiraguel moɗon ɓinguel moɗon bani moɗon debbo o Sally Dia Amadame Bassoum debbo mo Agname Liduɓe Lidu bano buuɗi sippa toroɓe sippa Jamli walla mbiyen debbo mo Thilane walla mbiyen debbo mo Bosso e kala wowi ɗo hande men e kala saaha en woni no mbiɗen ni kala saaha sen nani émission Debbo Afrique ko émission jiltoɗo kala debbo pullo to woni dunde Baba Adama he taw non ko debbo darolgal tigi taw kadi ko debbo dariɗo tigi debbo mo ganduɗa o waɗani BC lèpre e fannu non mo wawi yarude foof en man bismo ɗo mawɓe min bismo ɗo sukoɓe min bismo ɗo kala debbo tan biteɗo oɗo ko debbo hande kadi en gari ɗo en garti ɗo eɗen ñagori Allah nde puɗɗotoɗen bisimillahi rahmani rahim jufnen alhamdulillahi rabbil alamin Allah émission en invité ɗo kadi miñiraɗo mo ganduɗa kadi jeeya koye meɗen ko fuutanke e kadi ko enen jeeyda e sen belama mbiyen diwan goto par ce que enen jeeyda e région goto e département goto o wiyete ko Bonkou Sy o jeeya ko to Kobɓillo ko cukalel ganduɗa hikka ko kañum woni Miss Matam kañum ƴetta toon arde wadde participer ɗo e nder Dakar sabamde Miss Sénégal e ko kanko bismiɗen ɗo hande Bonkou calmina bandiraɓe. Assalamu alaikum. Asalminama aussi Sally Dia mi salmini Foutankoɓe mi salmini kala biyo mbimami mi salminimon e comme ko Sally wimo rek o ko ɓinguel mon ne wiye Bonkou Sy ne jeeyata Kobɓillo komi wonno hikka représenté Miss région Matam min aɗa wadde représenté Miss national aussi au niveau de Sénégal. ewo seydi Sy caggal nde calminɗa min beltanimama bismimama kadi law gongol e wiide Bonkou Sy holto caggal nde jeeyɗa Kobɓillo beele ko ɗon jangguɗa hoto jangguɗa e seeɗa parcours ma beele ko Kobɓillo jangguɗa ha premiére ma caggal ɗum ɗon holto jangguɗa ha keɓɗa bac ma. eyyi miɗo wawi wiide parcours jangdam ne mi heewi hen vayeveji ha heewi ko Kobɓillo puɗɗimi janggude janggomi Kobɓillo ha au niveau de CM1 année mi puɗɗimi wadde CM2 o après jaami toon to Pete e babam goto nan toon ɗo Boutar Sy toon mbami CM2 mbami toon 6e ha après gummimi toon kadi 6e gattumi ha ɓoccere toon mbami 5e et 4e gummiti Mboyi Jawe kadi gattumi Kobɓillo wuramen nden on saaha min galano collège année mo ponmi wadde 3e on année mi dañi collège après gattumi ɗon mbammi 3e dañmi BFEMam noon après ɗo gummimi toon garmi ɗo e Dakar puɗɗimi janggude cycle secondaire seconde e première e wonde terminal. A jangi Fouta ha yettima lycée ko hannoma jukkito toon ha keɓa bac ma ko probléme de wuuro mon ala ɗiɗon école aji walla holko tagui gummiɗa toon garɗa gay jokkide jangde ma tawa heɓan taw bac. eyyi probléme amen kadi ko nden nomi mbaɗi 3e nde Kobɓillo min ngala lycée jahanna ko Thilone walla jaaha Ɓoy Jawe e guureji goɗɗe joni noon taw min nden vacances uji ko ɗo garnomi à Dakar après noon année mbammi 3e o garmi ɗo puɗɗimi wadde basket après no puɗɗino wadde basket nde noon nden après mbimi wadde mi ara mi continue ga joɗorɗa ɗo mi joɗoɗo ba pour mi wawa continuer basket o mi wawa wadde suivre aussi mes études. ok takma arde gay ko sabamde wuuro moɗon ala lycée garɗa gay kadi ala naate affaire basket o e basket mo mbiɗa o holko nannuma e basket e beele ko aɗa jogui taye muɗum walla ko ɓooyi weldema walla ko yimɓeɓe mbiyanma ya waɗoy basket holko jiiɗa e basket e ha nadda hen. La min basket en fait ko français wiya ko koye passion am. Koye passion ma jeeya. Hen jeeya. Ne bon puɗɗimi nde noon ko hunde mo ganduɗa ko jinnomi wadde par ce que sportif mais wona hunde kadi wemde mais après puɗɗimi hen noon yeehi ha ɓooyi affaire o ɗum aɗa heewi haaluji noon après ɗum ne goppumi gariɗa ɗo gariɗa par ce que ɗo joni nde garɗa gay jangguɗa ha keɓɗa bac ma joni gonɗa ko université koye premiére année ma gonɗa walla ko deuxiéme walla koye troisiéme année ma. ala hikka waɗata kam troisiéme année e mi waɗa ɗum ɗo formation
deuxième 2 ans ɗiɗo passé mi waɗi hen formation ngaji mbiɗa wawi welni heewi par ce que mi waɗi hen entrepreneuriat général e nder hen kadi mi waɗi marketing de réseau hitande mo mbaɗanmi entrepreneuriat général nde hitande baddumi hen ko ɗum ɗo marketing de réseau après noon bammi hen ko duuɓi ɗiɗi bammi hen duuɓi ɗiɗi noon ha parmi joni hikka 3e année o mbaɗi ko ɗum ɗo spécialisé informatique générale. Ok, joni affaire Miss Matam o holko nannuma hen tawde ko ɗon gonɗa eɗo e Dakar a ɓurani joɗade joni fuu mbaɗandi mata ko vacances à vacances jara toon holno mbaɗirɗa participer e Miss Matam o? mbiɗa wawi participation me Miss Matam woni ko hunde ɓoyde yam wadde participer par ce que mbiɗa wawi wiide kadi ko hikka mataw Allah foti mais guiɗo ɗiɗo duuɓi pasde mbiɗa yiɗa wadde participation mais finalement no tinami affaire o kadi tawat ko waɗama kastin ha paari après no hikka noon mi tini law après nanmi hen bami casting o et tout ha ƴeftumi ɗum ɗo Miss régional Matam ma ƴefta Miss régional Matam ha para pour ɗa wade nadde e Miss national Sénégal min mbawi andude casting o no foti yimɓe gonata hen beele kadi ko sak diwan ɓe ƴetta neɗɗo goto walla ko sak commune walla holno Miss régional yarata ha haɗo mawi fade Miss national? eyi Miss régional o kañum watte tan ko casting batte ko ala publicité comme télé après noon sa yi publicité o yi casting o so tawi aɗa yiiɗi wadde mbaɗa inscrire eyi mbaɗa inscrire eyi kañum wona diwan fo ƴeftata ko jiɗɗo wadde foof mais an ya won tan e Matam najo ya woni e nder Matam an nde garɗa aɗa waɗa casting o garɗa aɗa waɗa participer nde no foti yimɓe gonno ɗon? eyi casting hikka noon casting o wona Matam nawa eyi mi anda kam ko tagui kono wona Matam hikka casting o waɗa ko ɗo e nder Dakar eyi min mi tini ɗum noon avant mi wadde déplacé o pour yaade Matam mais après ndiyata kadi dentumi information goɗɗo ko ɗo watte e Dakar ko ɗo wattate après noon jooɗimi cabbimi kadi affaire o feewi waɗede jaami wonno yimɓe kay garin toon ene keewi rewɓe ha heewi garin toon taw ko Matam naaɓe kono no foti yimɓe ƴetta pour wadde concours pour ƴetton hen goto pour waɗa représenté Matam onon ƴettanoɓe e casting kañum ƴeftate ko 3 défis comme ƴeftate ko yimɓe ɗiɗo wonde miso e an noon an miso ko an yahata ñande final régional nde an yahata naraya ok joni an waɗi représenté région de Matam nde garɗon ɗo e Dakar nde no beele ko région ngaji ɗi foof gaɗi no poɗɗon? eyi ɗo e Dakar ko région ngaji ɗi foof ko 14 région o kamɓe dendinte mbaɗanosé ko au niveau de Novotel hôtel goto he min goni minen foof minen gondi pendant combien de jours? minen gondi une semaine une semaine o fof koye préparation une semaine o fof koye préparation min gonata répétition ngaji yaade téléji Afrique ji ɗon foof eyi min gondi hen noon ha jour ɗum ɗo final o kadi minen fof jaadi min mbaɗe final o kadi minen fof kadi gartidi final o ko combien de personnes jeeyi? eyi hikka final o ko yimɓe ɗiɗo ko 2 défis ne wonde Miss ƴefta eyi woni Miss Thiès Miss Dakar Thiès o woni premier défi Dakar woni deuxième défi Miss Fatick o noon ko on ƴefti Miss national on ƴetti Miss national ok donc holno jiiruɗa no participation ma ari a jeeyama hen yama nde garta nde ɓe mbi hay mbor goto yahata sabamde liɓede jawɗa kada ƴetta Miss Sénégal ka ƴettani Miss Sénégal ko on beele wonko musma hen walla ala hen hay regret goto? ala arani min sari min komi neɗɗo ko jot fof wiyata ko bañkat eyi par ce que guilay toon ni concours o et tout par ce que affaire o wona hunde werde aɗa yimɓe so nani tan yimɓe nani e losama tan e hôtel ko sikkata mataw ko hunde wemde alors ko wona hunde wemde ko hunde musde trop une semaine aji ɗi fof a foftaki ko wawi wene heewi mais kadi Allah waɗi kadi aɗa neɗɗo foof kadi saɗa yaaha jatan ko ɗum ɗo ko gagnade min kam no jahami ha jour ɗum ɗo final o haggillam fof mbiɗa jogui confiance total mbiɗa jogui confiance inchallah mami ƴeftu Miss wona confiance ƴeftude definde ƴeftude Miss mais kadi neɗɗo fof e
yidde mum kadi e Allah kadi e no ko gasnata ko gasnata mais wona kadi hunde nimsa mala hen parce que sa bokki miss a woni cukalel jeune ayi population arandi fuurankoɓe machallah no mbayi hewde hannde oɗo monde ɗo Sénégal international aussi diaspora o fof ayi yimɓe fof mi goni caggal ma e nango yimɓe ma andano par ce que min affaire o komi jaara mbiɗa wiya affaire o ko ɓurti kam doole par ce que yimɓe wonɓe caggal ɓe nangi hen votuji e fof machallah e kadi mbiɗa salminaɓe au passage e aussi e jarnadeɓe kadi mi dañi hen expérience mo gonɗa hannde holli kam hayso mi yiɗi waɗade concours aji goɗɗi mis mi dañca hankkadi ne caɗele dañca kadi kulkule par ce que déjà a rewino hen a heɓini ɗum expérience kadi yama ma udditade ni demi goɗɗe par ce que ko mbiyata ko ma addani connaissance uji baɗi important donc ɗum kam sa waɗi hen participé hay sino a gagnaki ni ma udditande dema goɗɗe ɗe ganduɗa kadi ko naftore ma wonata wadde min beltanimama e ɗum caggal noon miss ari a waɗi participé joni kam ko an woni miss Matam a wonani miss Sénégal kam kono ko an woni miss amen a woni miss Matam ɗo ha 2021 joni hol projet ji ma hol projet ji goɗɗi ɗo joguiɗa gaga miss o gaga jangde ma nde eyyi gaga miss o par ce que projet ji mo jogui noon kañum ko guila cupako par ce que min ɗum wawi wiide guila mbiɗa woni cukalel andi sa woni cukalel aɗa woni wuuro yiya ko wuuro yahata kadi mbiɗa jogui hen ɗum ɗo vision mbiɗa jogui hen yidde fewnude ko heewi mais hannde eɗen mbawi wiide alhamdulillah par ce que sa woni ambassadrice région moon wona hunde wemde kadi ma waw walludemi hen hannde mi wawa fuɗɗade liggade e projet ji ganduɗa projet am ɗum ɓurɗo mawnude wanɗa ɓurɗa yidde ɓurɗo mawnude e pour instant wadde ko wallude rewɓe fuutankoɓe par ce que mbiɗa yi hannde Fouta ene muusi kadi rewɓe fuutankoɓe wona rewɓe fuutankoɓe janggani wona jiiɗa liggade ko ɓe dañani damal gotal hannde rewɓe Fouta wonɓe toon ɓe mbiɗa yiiɗi kadi à travers ko jangguɓe ko à travers entrepreneuriat mo mbanmi o hannde mbiɗa wawi walludeɓe hen somi udditi ɗum ɗo centre formation pour wallude par ce que fuutankoɓe eɓe jogui métier ha heewi woni moroɓe woni fuuɗoɓe tuuɓe ɓe mbaɗani ɗum exploité joni noon mbiɗa wawi walludeɓe hen mbaɗa apprendre à entreprendre joni noon ɗum ɗon noon ko hunde mo ganduɗa mo jinmi wadde gummi ɗo e kadi ɗum mboɗo yiiɗi wadde ɗum ha no feewi kadi aussi wallude rewɓe sukaɓe comme mino jeune pour mbawa pusde jangde mumen yaara yeeso par ce que mbiɗa yiiya mbiɗa tori ɗum ɗo wuuram ɗo han ɗo ƴeftami exemple dillo ɗo mbiɗa yiiya ɗon hannde sukaɓe nan ɗon ne janggi machallah mi joomum yahat jangga yaha ya collège tan jangde mum bona jangde mum bona par ce que taw ala moyen ji pour yaade banggue goɗɗo taw ɗon wuuro mumen kadi a resama jibina a jibini kadi joomum wiyata ɓaade resama jibini tan hankadi kañum carriére mum gasi e alors que ɗum wona hunde fonde wonde ɗoɗo wawi resede jibina mais en même temps mbaɗa gona femme au foyer même temps gona femme fof ene wawi wadde gona liggotoɗo e caggal ɗum ko ma il faut jomumen daña walloɓe min hannde ɗiɗo projet ji ɗiɗi yiɗi hannde ɗum ɗo wadde hen junggam no yo Allah newnu inchallah yo Allah newnu seydi Sy so ɗum yawti emin kewi wiide miss kala baɗɗo participé miss so paari hen heewi faade affaire manokina beele waɗi noon ko waɗo participé miss ɓe jolɗi walla beele an aɗa yiiɗi aɗa jogui ɗum nane haqqille ma pour wadde manokina walla eyyi no mbawi wiide kadi affaire mannequinat kadi komi mbaɗɗo ɗum guiɗo ɓooyi ha joni mboɗomi hen e kañum gaddorimi ni avant wadde miss ok min ko mannequin ka mannequin beele won défilé ji mbaɗɗa taw ko ɗo koye wiye défilé ji national walla défilé ji international ala ɗi mbaɗɗa participé mi suwa taw mais défilé ji national ɗi mboɗomi hen wonen ɗi mbaɗɗa taw ganduɗa ko jartuɗe télé eyyi par ce que mbiɗa wawi wiide won défilé ji momin mbaɗi jaltinama e télé ji ɗafruɗe kadi mi waɗino kadi ndenni mi natani affaire mannequinat yagal à 100%
mais ko sehilam ko wata rek bon yi affaire tay ɗum ɗo heɓa format e tayma e défilé goro mbaɗnomi défilé wonno ko au niveau de grand théâtre woni solma e nden mi waɗino hen défilé kono ko hunde boyde kam waɗi hen défilé après noon nden noon bon jimi kadi mbiɗa wawi wadde exploité ko woni yam ko tayma o e tayam o e tout donc après no joguimi courage kadi yaade wadde inscrire e agence uji manokinaɗi e yalla wallu so tawi ɗum yawti caggal nde gonɗa mis kadi aɗana e manokina a haalni yimɓe hol formation mbaɗɗa e projet ji ɗo joguiɗa e Fouta ɗo joni holko woni konngol ma hankkandi cakkiringol mbaynoɗen bandiraɓeɓe kadi ha lawol gongol inchallah kadi walla holɓe poɗɗa wadde remercier walla konngol ma cakkiringol tan eyyi ko jarnadem aussi Sali parce que invitation weɓani téléje ne kewi machallah mais a invité kam aussi ɗum kadi mi jarnimama no fewi et aussi mi jarnima fuutankoɓe foof mi jaara woni wonɓe ɗo e Sénégal wonɓe international kamɓe fof mi jarnimamaɓe et aussi kadi mi wawa gasnude kadi taw mi yettani kadi jinnaɗo aɗa andi aɗa wawi yidde taw jinnaɗo o yadani mais min ko machallah ko ka spécial mbiɗa wawi wiide par ce que dañmi ko jinnaɓe formidable par ce que gona soko jiiɗa hunde andi hande sa woni fuutanke fuurankoɓe wonko caloto ha heewi e surtout affaire miss affaire mannequingal koɓe ɓe jiiri hen maraw ko yiyande wonde vision mabɓe vision jiiɗa mais jinnaɓe machallah jaadi hen mbanma kadi encouragé en mbanma accompagné ɓe mbaɗa kam soutenir min foof téléphone ñande fof koɓe noddu ɓe mbaɗa encouragé ɓe duwo e aussi ko Fouta ɓe goni ɓen koɓɓilo kamiɗiɗi ɓe fof ɓe goni mbiɗa salminaɓe babam bellissi mi salminima no fewi e nenam Fati Diaw mi yettiɓe no fewi e aussi kadi Sali mi gasnata taw mi waɗa remercier sponsor nannguɗo e no mbaɗannomi élection mi Sénégal nde woni Hayo Télécom woni opérateur téléphonique kamɓe noɓe nani Matam najo ari po wadde représenté miss nde ɓe gari ɓe darima hen aussi kadi ɓe mbanni kam mobilisation kewɗo e nder grand théâtre ganduɗa ni mi mijono hindima mi dañi ɗum machallah sappo a Hayo Télécom on jarama ewa Allah jarama seydi si emin mbima kadi di courage yo Allah wallu nde tawnoɗen mbiye kala saaha kala soho gummiɗo sabamde wonde eɗen ñaagui Allah yo Allah wallu ɗum kadi Allah hebbino hono mumenen par ce que eɗen gandi tigui en mbawa wiide développement walla ɓamtare leydi walla ɓamtare diwan taw sukaɓe ngala hen walla taw rewɓe ngala hen wadde hande sen jii sukaɓe waɓe moɗon ko janggoɓe kono kadi en jogui courage e nadde e gueɗe goɗɗe hani mbaɗa représenté région ngaji mumen taw kadi ko ɓiɓɓe fulɓe tigui ɗum ko bellama meɗen no fewi wadde mi salminiɗo oɗo émission min mi dokki ɗum spécial pour kala jeeyaɗo e région de Matam ko an jeeyi ɗum par ce que hande ko représenté région de Matam jooɗiɗo ko ambassadrice meɗen jooɗiɗo wadde hande kala Matam najo weltodirama émission o en jetti Allah kadi en jetti dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV toɓe gone dunde Baba Adama en jetti kadi ardiɓe galle ɓe woni mawɓe ardi bonnani kaw Abou Samba Diop e mawɗo meɗen bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia kono kadi en jofnata taw en jettani wonɓe caggal ɓe par ce que ɗen gandi joɗade haala weɓani ko gonga kono ko ɓuuri ko tidde gueɗe ɗe joguiɓe golle ɗe tigui yuɓɓinoɓe ɗum ha yuɓɓeɓe eɓene caggal en jiiɗo Thiatou Walo o salminama ene wonde Moussa ene wonde bandiraɗo debbo o kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama kadi ɓe beltanama nde tawno kamɓe jaggui e golle ɗe no fewi en mbiye kadi bandiraɓeɓe en calmini enen jinnaɓe meɗen Alhaji Samba Dia en wonde Mayram Bayla Dia nde tawno kala ko ɓiɗɗo daño yetto jinnaɓe muɗum kadi mi salmini ɗon mi juurima joom gallam Ibrahima Bassoum gorko mo cilon daga weeli koyle ole nammati walla mbiyen Alex Bassoum gonɗo to États-Unis kono hande jooɗi ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal mboɗum uppimo galle wadde kanko hokkil kam autorisation hande no gardumi ɗo hay ñantugalam kadi ko kanko subani kam wadde alay saago minne mo hokkamo émission kadi mi weltanoromo wiyama Seydou Bassoum Coumba e wadde en calmini en juurima eɗen ñaagui Allah tan bandiraɓe
ende beltanto en kadi Allah kadi weltano en kala ko feewi émission he tan ganden ko Allah ko ngakki hen fof ko neddo fotiri non kono wona ko burani meden eden dokkondir rendez-vous kadi inchallah e saha goddo kadi invité goddo taw kadi ko émission meden debbo Afrique yalla hokku en sellude sellirede